jama'are hedditoɓe daroɓe kode radio international abuja e kode tv assalamu alaikum. Barka meɗen inde wakkatire, barka meɗen ɓottuki nder taskaram kesa ka seyo julde sumaye malla korka. Emin yala ɗum juli jam, ɗum haɓɓiri julde haɓɓirde jam. Inde an Ibrahim Ramodake salminto e jaɓɓitaki on nder taskaram seyo julde korka gaɗo kode radio e tv international abuja. Nder taskaram kanka hande min daray ujuneje yimɓe julɓe dogginiri seyo julde sumaye e galluje fere fere ha nder lesɗe afrika. Gam noon sey tokkonmin nder taskaram kam kamin Ibrahim Ramodake taski waddanki on ha e gaɗo kode radio international abuja nigeria. Keɗite jam. Min puɗɗiray rahotoji amin ɗin ega wuro Legas to wakilijo amin mo sare laamu leydi Nigeria Umar Aliyu tokki no ɗum dogginiri julde sumaye ha wuro Legas to horejo laamu leydi ndin nafili julde korka ha wuro Lagos gon ton nder diwal Legas leydi Nigeria. Umar Aliyu bismillah. Walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukurata. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yaaliri ha pelel sallikere Dodon Barak wonde ha sare laamu lesdi Nigeria ɓoymare ha diwal Lagos ngam nafidiggo be ummatore julɓe Allah albarka julde sumay hande alarba ɗo. Ngomnajo diwal Lagos ɓoymajo Babatunde Raji Fashola be lamlamɓe Yarbawa en Lagos hautade be ministajo hakkilanki jahale wakkere ndiyam wato Blue Economy Musta Oyetola be ballowo ngomnajo diwal Lagos fu jaliri ha pelel sallikere man. Limanjo julurde Lagos maunde Sheikh Suleiman Oluwatoyin Abu Nollah on ardi julɓe Allah ha pelel sallikere man. Yaake o hubbanno ɓaawo naafugo Sheikh Suleiman ewnitiri ummatore julɓe Allah dow en ɗotira nden joɗo jam, nden o ewni jogiiɓe korowe ardungal kebbitina alkawe hedi wallitigo famɗa sembe en be doggingo kuuɗe maɓɓe nder aadilaaku. Kanko ma yaake o wolwananno tefoɓe kubaruji ha pelel sallikere man ɓaawo naafugo, Bola Ahmed Tinubu tabitini ummatore lesdi Nigeria dow taskara ka gomnati maako wurtini ngam ɓosingo ngendam ummatore lesdi Nigeria andiraka Renewed Hope Agenda, wato wattam mbotka ɗo dari cer. Renew Hope is alive, well and fine, and Nigerians will continue to be very hopeful. Without hope, there's no salvation. O wi to wala tammunde dow wattam mbotka, wala tammunde dow ngendam mbotka. To wala tammunde dow wattam jahargal mbotka, to wala ngendam sam. Mi waɗani on barka be julugo jam. Without hope, yes, no life. Eid Mubarak. Yande alat salinde ɗo on Tinubu acci Abuja yago birniwol Lagos ngam julugo julde sumaye haton. Ministajo gallure Abuja Mustanesom Wike be ardiɗo hukuma police sirru wato DSS Suleiman Bichi be nanta ardiɗo police en lesdi Nigeria wato IG on ɗofti Tinubu ha pelel jipporde piroje Namdi Azikwe ha Abuja ha yake ngomnajo diwal Lagos Musta Sanwo Olu taɓɓi Tinubu ha Lagos. Yahugo juula julde sumay ha birniwol Lagos ni sotti dow hunde al'ada nde ɗum andiri ardiɓe lesdi Nigeria ko sali.
ngam hunde al'ada on ko wowi wakkati julde sumaye fuu ardiɗo lesdi Nigeria julɗo be na julɗo fuu jaɓan kofgol ummatore lamorde lesdi Nigeria wato Abuja les jagorgal ministajo Abuja ɓawo jippugo iga sallikere ha sare laamu wato Aso Rock Villa. Amma iga ko Tinubu laami ha diwal Lagos o juuli. Iga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. Joni min tokkay wakilijo amin mo Azare diwal Bauchi Modibbo Usman Abubakar Baferi gamma yiki no ɗum haɓɓiri julde haɓɓirde sumaye ko mbi'en julde korka e gallure Katagum Azare diwal Bauchi. Yaliri iga koto worɓe rewɓe bacce mawɓe ɗemɗe godaɗe feere feere ɓurɗe lolluki e yewɗe ɗe kamɓe woni o ɓuri jaalaki kam hanjum woni ɗemgal fulɓe nden bo ɗemgal hawsanko en nden siratiɓe hamɓe ma ɓe daɗaka e taweki e diwal ngal. Hono noon bo woodi leñol jooɗinogol ngol hangol woni andagol e lesdigol hangol wonte kare kare. ɗo liman timmini kuɗuba arande jum jotta bo waɗay kuɗuba ɗiɗabum bale laroton hanko woni liman Cheikh Ayub Daoud ardiɗo julurde mawde gallol Azare les lamurde Katagum. Heɗitoɓe e laroɓe Kode TV e radio julde bana nde hikka kam heɗaka kam laataki hawti leccule feere feere juuloje wakkatije feere feere hikka jomirawo hawti ko'e maje e wakkatire woore ɓe julde e wakkatire woore kuɗuba ɗiɗaɓa. ko kuma mafi kyan tufafinsa in ma bai samu damar samun sabbin tufafi a sallah ɗin ba sai dauke mafi kyan tufafinsa sai ya saka. Kuma a ainihin wato kenan wannan karamar sallah kamar yadda aka sani ladabi na hudu shine ana bukatar mutum ya ci abinci kafin ya tafi qablal khuruji ila al-musalla, kafin mutum ya tafi masallacin idi. Daga cikin ladabi na biyar wanda ake bukata a masallacin idi shine zakka ta da kai kamar yadda aka ambata da zu sallar idi da bayan sallar idi. Keɗitotoɗo e laaro Kode Radio yiyata ɗo e jayriɓe hamɓe wonte lallaɓe malla bo jagorɓe lesdi Katagum wodaɓe andaɓe mana e lesdi ɗon feere feere ɓe garori ga laamurde maɓɓe feere feere ɗo bane wiyoton lallamɓe ardiɓe lesdi ɗin kamɓe woni lallamɓe mawɓe mawɓe ardiɓe ma'ana ilile lesdi ɗin. to ai ya rasulullahi akwai wasu daga cikin mu saboda tsabar rashi saboda talauci wata ma bata mallaki mayafin da za ta to masallaci a ita ummu abiya yace litalbisaha ukhtaha min jilbabiha, idan akwai wata yar uwarta wanda take da wani halaccin hakan nan kai hatta ma waɗanda misali ba sa sallah aka ce su kuma ya ba halin tsarki ba to shine jagorɗo Kode Radio Usman Shehu Usman amma tare da cewa kanko ma o daɗaka e taweki e julurde nden tsofi o yaliri da masu karfi a jika da 'yan mata da ka zo mana farilla to mako e wayanda suke da jini a jika da kuma 'yan mata sai su guji tabarruji da kuma ɗum nana mana bainan nisa'i wal mijo rijal mako e nder ko wiyata
kaucewa ko a guji cuɗanya tsakanin wato maza da mata ko kuma tabarruji. Amma dai almuhim shine Allah wona ne da Allah waddi en nyandere julde de duwata julde sumai dume woni mijo modo e dow mana julde de hande kuma kamar yadda hadisin umma yayi bayani akai. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya halatta ainihin cikin kwanaki Allah wona ne dume woni noddanu modon e fulbe musamman julbe wonbe der adunaru e dow mana julde de musulmi saboda rana ce ta farin ciki, rana ne wacce take ta godiya ga Allah, rana ce ta annashuwa, rana ce ta ainihin wato kenan misali barka saboda ibadar da aka yi Allah ta'ala ya sa an gama moyo ni mijoji modon ko larani laamu bo e darde mudum e dow fulbe lesdi Nigeria degi bo e lesdi Afrika luttude idan kana laysa fihi ma'asiya ya halatta ai wasanni inda ba saban Allah ne a ciki ba, ya halatta ai wasanni wanda misali ake yi bisa al'ada dai wasa ba wai akwai saban Allah ciki ba, ya halatta kun sallah ai wasa kamar yadda mutanen Habasha suka zo suke yin wasa. Allah jabo jagordo Kode Radio International bo tawama don Sheikh Usman Shehu Alkoma tammi en keba mijo mako e dow julde de kan kafadarsa tana kallon wato wannan wasan da mutanen Habasha suke yi ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin su yin wannan wasan. Allah kala en julde de jam Allah bo jabada en golle be de gadden e der to ba ne gido larobe Kode Radio TV ko dum jagordo Kode Radio International Usman Sheikh Usman kanko ma o tawaba mana e julde de hande do e dum jule do gallol azare bane binomi en bawo dum wore daga der ilele tutaje mana Sheikh Usman bunu bi podio mana de ittigge e lesdi amma non en giya julbe wato sirawol azare lutundiri e siraji luttudi lataki ya halatta ba ma mutum mai babu laifi da liman ardido gelle kanko ma mo wi'a mijo mako e dow ko darani julde den Allah wona ne do woni mijo ma e dow julde den da Abubakar ya shigo kawai sai ji ala suna waka suna tafi da ranar sallah kace sunansa Usman sai ainihin sunansa Usman Allah wona ne mi keba ko bido wa e dow sayana ki julbe wallu ki julbe seyo nder julde den sai musu tsawa da ci kuma ni Allah ne sai to dama yana nan shi ma a cikin gida a kofar tata kuma ya dan lullube kansa da bargonsa to shine sai yaye to kashe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhu sai yaye bargon da ya lullube da shi sai ya ci sai ke gaya masa wakala yace da kuma ya Abubakar yace fa innaha ayyamul eid yace ba kyale su ke wajen wasanni da za a yi ko yara ko manya ko mutum ya je ya gani daushe da sauransu babu laifi mutum ya hau ko kuma ya je ya kalla wannan ya daga cikin abin da ya halatta a cikin ayyamul eid to ne do dum bonni be kolte laamu an halatta ko an iri laamu meden dum fina tawa taura e diga zama Usman da mahaifinsa ya zo da shi sunansa Tata dan karami ne bai fi shekara biyu zuwa uku ba. Allah ya mahaifinsa ya je matso ya zo ya karbi halarsa su a kula kuma su yi lura da shi shine adamu takalluf ittikhad ta'amun khas kada mutum ya ce dole musamman ma a cikin irin wannan tsananin da ake ciki na sha'anin rayuwa sai an canja jagorde lamirdo zabi beteɗo laamiɗo yaya zabi kanko ma o yaaliri nokkure mana julde den julde wato fidire hande kamma noon damijo mako e dow ɗon heddi jomirawo Allah holli en hande amma mutum ya kallafa wa kansa toro jomirawo dalili bai da hali ba da yadda zai yi sannan kuma ce dole ko kuma iyalai su ce dole sai an maimakon a dan samu dan kashin miya da dan sauwaka sai a ce dole sai an yanka da sauran ko makamancin wannan da sauran wadda Allah ya sa da iya a cikin yalwar da Allah ya yi masa amma ubangiji ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah wanda Allah ta'ala ya kaddara gurgudan abin da Allah ta'ala ya masa da shi kawai zai yi amfani babu takallufi akai wawa ne yayi sai na yi a'a kai ma iya shi bai ji tausayin wanda yake bai da shi ya masa rahama
Allah wonani da Allah waddi en julde hikka ɗume woni miijo moɗon e dow ko larani bano julde hikka nden bo e sewo ɗum gaɗan toon bandiraɓe julɓe aziyarci suke da Allah ta'ala ya musu martaba aziyarci waɗanda suke da Allah ya musu falala aziyarci wanda suke da ainihin wato girma a cikin al'umma ba tarjama ya gamu da wa'ila sai murna da kawai ta isa sai ya ce masa takabbalallahu minna wa minka to shi ma sai wa'ila ya ce masa takabbalallahu minna wa minka Allah ya karba mana Allah ya karba mana Allah ya maimaita ko Allah wonani da Allah waddi en julde suumay ɗume woni miijo moɗon nden bo e konngol moɗon ngol komnoton julɓe ɗen e lewru ndu e yettore moɗon e maɓɓe. Assalamu alaikum. Inde moɗon aram? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Abdurrahman Suleiman. Alhamdulillah yettore tabitani jomirawo kolluɗo en balɗe ɗe ñalumare julde en fofa en keɓi en shumake jam mi toro jomirawo jabono en jaɓano en ibadaji meɗen ɗi fuu emi waɗa murna faro sakala sakiraɓe fuu julɓe ayni wadde Allah holle nde ñalde jam jomirawo farana en jomirawo ayni wadde hokka en kotoriɗe fuu jabono en kotoriɗe fuu inde sumeru jaɓano en gokkuɗe meɗen boɗɗe. Amin Allah jaɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mi yetta bo Kode radio Kode TV huwe mashallah o gettama on jarama e sakatarejo hakimijo jaw hanuma daɗaka tawama mana e nokkure nden amma noon Allah wonani ɗume woni miijo moɗon nden e yetto moɗon e julde hikka. ya halicci zumunci kuma ya ƙago sunan zumunci daga sunansa Ar-Rahman wannan hadisi ne mashhuri kowa ya san shi na ba ka shi masha Allah on jarama jomirawo jaɓanayi ga mutum yan uwansa na wajen gari ya yi wahala ya je shi su aini wato kenan gaisa yana da muhimmanci saboda ga abin da addu'ar da zumunci yake yi ga addu'ar da aini wato kenan zumunci yake yi shugabanni da sauransu a ziyarci dattawa a ziyarci yan uwa na kusa da nesa laataki julde hikka nde hawti juuloɓe ɓaawo e artoɓe juula hande juulude nden nde heewi ngam laataki go yimɓe ɓen juuloɓe arandere e juuloɓe ɗiɗawre fuu mana e julda e ñandere woore holli bo wiigo laaɓɗum wiigo ummatore julɓe ɓe ɗuuɗɓe ɓe jinnori kawtal hoore bano sendaki maɓɓe e juuluki julde e wadda holla wiigo mana fanɗuki maɓɓe ma wakkatire nde ɗum wiima mana ɓe julti julde woore fuu ko ɗum tawa e julde woore nden ɗon nde tabbitini mana kawtal hoore maɓɓe nden bo e ɗuuɗuki maɓɓe yimɓe e funa woyla e fombina ummatore wurtoy to feere feere e ga nokkuje feere feere ngam ma yaalirki nokkure nde ngam ma ya jippini sunna gotum iga nder sunnaji ɗi jomirawo ɓilani yimɓe ngam ma heɓuki baraji siftinorki laaroɓe hanjum woni jagorɗo Kode radio international hoore mako Kode TV e Kode radio Ousmane Cheikh Ousmane kanko ma mo yaaliri ɗon kanko ma ɗon woni e mo juuli jarama to do ake tahajjud din to ana buƙatar mutum ya ainihin wato kenan ci gaba da yin wannan tahajjudi din ba za ta shikenan tun da Ramadana ya riga ya wuce sai kuma badin Allah ya kai tagumɓe fu maɓɓe tammi yaalirki nokkure nde ga hakimijo nder gelle hakimijo madara hakimijo cinaɗe hakimijo giyaɗe hakimijo sakuwa hakimijo itas hakimijo mana abun nan lataki mana ɓe hamɓe wonte wonɓe e les lamorde nde hakimijo shira nde ɓe fu maɓɓe hakimi ɓe tammi yaalirki nokkure nde kuma yan uwa musulmi kada mu manta
ba kawai wa'anda Allah ta'ala ya yi musu wadata bane bana giyo toon yimɓe feere tilimɓe e nder laamorde nden hamɓe jaalirta nokkure nde nda ɗo ma goto nder tilimɓe yaaliri nokkure nden musulmi musamman idan mutum taɓɓotoɓe teɓa taɓɓakimo ngam ma wurtinkimo e nder gabbante maako bako hangani an joni mana o ɗum khalifajo Cheikh Adam mana wolijo Allah Cheikh Adam gonɗo ɗo Azare biyeteɗo mana Cheikh Hafizu hanko yaaliri julurde nden hanko magal jippinki mana sunna nder sunnaji hanko ni mana khalifa ɓandu mako satayi masin ngam ma noon sey dow korowal ɗum tan mi ɓilkimo ngam ma yowki nokkure nde o yahata o juula oɗo kanko woni khalifajo wolijo Allah Cheikh Adamu Azare mana inde mako Cheikh Hafiz hanko ma e ardiɓe mako ɓe jaaliri nokkure nden ngam ma jippinki farilla laroɓe giyata ɗo ɗum pucci laamiɗo Katagum mana fuɗɗi jottoyaki ngam ma yaalirki nokkure julde nden ɓe hamɓe wonte mana ardiɓe laamiɗo kamma no hamɓe ma ɓe keeɓi yettoyaki laatake hamɓe yottaki maɓɓe bano ɓe mbuwa e dandal ngam yettoyaki mana laamɗo gelle hanko wonte hakimijo ko bo mbiyen laamiɗo Katagum Alhaji Umar Kabir mo denal jomirawo tabbita e maako ɗo fu ɗum pucci laamiɗo jottoyto e wakkatire nde alkasa ɗo bo ko woni laamorde Katagum ɓawo julde ummatore julɓe juuli ummitake garti laamorde Katagum ngam daruki laamorde nden waray waɗa goɗɗum ko ɗum wiyata fina tawa ɗum waray ɗum homna laamiɗo nden bo pucci nden e juuluɓe ɓen ton ɓe fof e tammi wartuki laamorde nden nden ngam ma ɗum homna laamiɗo on jarama gelle Azare kew worɓe e rewɓe ɓawo juuluki jippoyo iga iidi hande worɓe e rewɓe bacce e mawɓe moye bo wurtoyake ngam ma sewo julde nden ngol laawol hangol wiyete Sule Katagum Road hangol wonte laawol johowol iga Maiduguri hako yaari bana Kano hangol woni laawol mangol ngol ummatore tokkata ngam ma yaaki julurde nden non bo e wartoyki iga julurde nden a yiyoton ɗum fu majum ɗum yimɓe yuuloynoɓe gartoy ga julurde nden ɗum ɓe gangina sewoji maɓɓe e ñandere julde nden e sowro laamɗo nden bo e dow laabi jooji laamorde mana Katagum bako yiyoton ɗo ɗum laawol jaarowol yolde laamiɗo o bo ɗon woni julurde mawde nde gelle Azare wiyete laamorde Katagum on jarama fulɓe sirawol Azare ɗum sirawol ngol yimɓe temeɗɗe jeweenayi pecce temeɗɗe jeweenayi fuu ɗum fulɓe ko bo mbiyen ɗum julɓe ɗum heɓay bo feccere woore mana reeta maɓɓe fuu ɗum fulɓe amma noon ha e lattaki lince ko bo mbiyen conce ɗe fina tawa fulɓe ɓornaka kewal yimɓe ɓen fu ɗum fulɓe woni mana e gelle ɗen ɗo bako jiyoton ɗum ummatore jaoyto iga juulurde ɓeydinde ɗum juuli yawtaki ɗo fuɓe gartoy laamorde Katagum ngam ma homnuki laamiɗo nden bo e fina tawaji goɗɗi feere gaɗeteɗi e nder galluwol ngol bane min tammi waddanko on so jomirawo ɓuuyi yeeso ɗo iga laamorde Katagum hukuma laamu pamara Azare diwal Bauchi jotta en pa'ai lafiya laamorde diwal Nasarawa ngam ma tokkuki ayuba laamiɗo muñal ngam nanki no ɗum dogginiri julde Idil Fitir. Assalamu alaikum
bandiraɓe heɗitoɓe kode amman daroɓe ni woni darde goni ɗo to juɗirde yiɗi wonde lafiya ɗamoɗe diwal nasarawa ma umatore wurti utimake je wallude sew nde julde ujuneje yimɓe ni ɓurɗoy waroyki ha ɗo nder nde juɗirde julata julde yiɗi ko moye boye nder konde kese sey to machallah den jomiro holla en mawri yettama heɗitoɓe inde an ayuba lamiɗo ñam ya ñom gaɗanama barkaji iga wuro lafiya e dirdiray seɗɗa yaaki maliya helkota mi yetti allah kawtal hoore ngam mayiki hamɓe ma no ɓe dogginiri seyo julde sumaye da ibrahim ali ibb yawwa gettaɗo faɗo maliya juuli allah jomirawo seniɗo eɗen jooɗi ga hukuma laamu pamara awe jotta en lortay yaaki hukuma laamu pamara awe ngam yiki no ɗum juldi julde korka dara hotowol ngol kawtumi ujuneje yimɓe rewɓe e worɓe mawɓe e pamarɓe yaltiri julde haɓɓirde sumaye malla idil fitir yi hukuma laamu pamara awai diwal nasarawa cek yahya darda'u iman hanko woni limamjo hukuma laamu pamara awai hanko ardi julde nden de nable marnde raka'aje ɗiɗi e kuɗuba ɓawo timminki julde nden marnde nafle ɗiɗi e kuɗuba lamlamɓe dondonu yimɓe lamorde awai yari komnol seyo julde yaki danki kiɗum tiggani mo allah ɓanyi daraja muɗum laamiɗo awai alhaji isa umar abubakar ɗiɗaɓo komnol to ɓe jottini koblon maɓɓe ha yaki mo allah ɓanyi daraja muɗum laamiɗo on gila ɗon ɗum taski pucci lamlamɓe ɓe to hanko ma mo allah ɓanyi daraja muɗum laamiɗo awai on alhaji isa umar abubakar ɗiɗaɓo eyi puccu muɗum gila babal julirde idi nden wonde yaasi gelle awai yaki ha lamorde makko ɗum kanjum woni aran to ɗum yi laamiɗo awai on eyi puccu naneno kam lamɓe awai ɗo hon e nga mota ha yaki julirde idi ha wakkatire julde idi julde leyha inanta julde sumaye fu hunde seinunde yimɓe masin fadawa en makko inanta lamlamɓe fere fere i tokki ɓawo makko ɓawo timminki julde ndenni mi heɓi yewtuduki i hoorejo mi yetti allah mo hukuma laamu pamara awai alhaji mati musa da ko o wi'ata mati an woni ciyama mi yetti allah petel bridas ha hukuma laamu pamara awai da ɗum hande allah laamiɗo holli en julde haɓɓirde korka ko mbi'en julde sumaye to ko nodditirta ummatore nonnon bo ko yalantoɗa ummatore mare fulɓe ina waɗanande barka e julde nde nde allah waddi en hande julde sumaye nden waɗa nden waɗana kowa barka e julde nden ina wi'a cewa yino allah waddiri en julde nde jaam allah waɗa juule jan jottinen jam kowa kiyayo ko waddata matsala kiyayo ko waddata doka tokka doka ɗum juula jam yettina jam waɗa fijo sallah jam ɗum yettina jam kowa ala ay kuuɗe acca kowa tokka doka tokka ko jama'are ɗi jooɗo jam allah waddana en cigaba allah hokka waynaɓe cigaba ko nodditirta derke en malla sukaɓe fulɓe nde latti to ɗum juuli sey gi'a sukaɓe meɗen ɗon natta nder gelle ko nder gariji
ɓe gaɗa bañe ko hana goɓɓe tawa ma ɓe ɗum puusi ɗum nangi jalki e ko nodditirtaɓe onon ne ardiɓe non bo ɗe jabruɓe koccoton ha dow noon gamma yiki on faddake non ɗum ko on kadi ɗum gam majjum naneno ma fu julde nde juuli fu imin gaɗa gargaɗi min gerɓa ɗereji game da yawace ɗum yimɓe ɓiɓɓe fulɓe gaɗata nder garije koccowa jawdi i gure gara e paɗɗandi i gari i sauransu wiya abubuwaji da dama e ummo bo fitinaji machinji kaɗo woɓɓe bo wiya kaɓa junaeroro hotongol won ɗon Ibrahim Ramadake kode radio international ɓegga gelle awoy hukuma laamu famara awoy diwal Nasarawa Nigeria. Gila awoy joni en co'oto diwal Bauchi gamma tokkuki wakilijo kode radio international mo Bauchi Ibrahim Muhammed Jungudo gamma yiki no ɗum dogginiri julde haɓɓirde sumaye malla julde korka i gallure Bauchi diwal Bauchi leydi Nigeria. Da Ibrahim Muhammed Jungudo bo yotti yake Allah woni namiɗo Bauchi Sulaiman Adamu suna samun goshi abin da ke wajen tafi na kuma yoki ya ce yi gajin ta da tafi da mini a ya tura da taki kawo gaba wajen ajinta daidai ya fiye ne a tabbatar da mai kiwon harjinta don tawaga mu'allama wani lami da bauchi wadon hanko waraita idonta harjinta dai mu yotta ki tawo en don dena yotta yaki ma mu'allama wani lami da bauchi wadon dr Rilwanu Sulaiman Adamu hanko e koyi idonta a dorde ma don to hande jomirawo jadi e mo don inshallah hande doki nam da yimɓeyo lami da bauchi yaki kode radio international Abuja e kode TV do channel YouTube amen kode TV inanta Facebook amen kode radio no on mbawai heɗitaki min ha dow radio Garden min gaddanta on taskara seyo julde darnde go'o ha dow Facebook live e channel TV kode TV. Joni bo en paai Libreville lamorde leydi Gabon gam yeki no ummatore julɓe juldi julde haɓɓirde korka malla julde sumaye ha ton. Da Muhammed Maccu. Allah
Haidara min no dami, inde ande no timi. Nigeria tonne dawami, sanda boro kallela nemmi. Ladar min tokkoy mi, puro bertu adon pena naimi. To ite ande mi warta, defo koto min me fauta. We fulbe marbe daraja, puro bertu fulbe na daja. Ka fulbe dorobe, e fulbe de mobe, fulbe borobe, fulbe marbe risku, fulbe marbe mangu, fulbe marbe. Fuu e fuu ɗo min gaddi ragare taskaram kan kade nyalande go'o lewru juldandu korka hitande ujuneje ɗiɗi hitande ujunere go'o itemeɗɗe nayi capanɗe nayi e jowi nonnon ko yadata e sappo lewru setto hitande ujuneje ɗiɗi e nogas e nayi sei wonde hitande to Allah holli en dow darnde sobiraɓe kuuɗe an e kode radio international Abuja min Ibrahim Romodake ardiɗo laɓagal taskaram kam mbiyami on Allah holla en mawri on jara taskaram di bote kulkul de tamde gasa